assalamu alaikum wa rahmatullahi bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe fuurankoɓe kala neɗɗo to wawi wonde kala pullo to wawi wonde salminama wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Donc en garti ɗo e ko ganduɗa hoorema kañum woni kabaruuji heɓa ñukko émission moon kala sa kala semaine oɗon daña ɗum inchallah rabbi ɗo e Piindi TV oɗon ñaguene mbatton abonné kadi mbaɗon partagé mbaɗon aimé mbaɗon foof e mbaɗon commentaire uji mon so tawi yiyande moon mbaɗa ɗum e commentaire uji he. Donc nak min calmini mo ganduɗa hoorema kañum woni mawɗo directeur o kañum woni Babou Diop, calmini kadi Ba Hammane, calmini Tata Leyla directrice, calmini kala liggoroɗo ɗo e nder télé he. Donc nak min gatti e kabaruuji mon e heɓa ñugo ɗo e nder Piindi TV. Donc hande min gaddanno ko le soleil wi ko ɓeɓe ganduɗa hoorema goni sukaɓe wonduɓe e sida wallah haɗana men yeyi wonduɓe sida fedde mbotago e nder Nations Unies eyyi Nations Unies naɓe fedde mabɓe ɗe ɓe ganduɗa hoorema eɓe mawnina ko ganduɗa hoorema kañum woni haare faade e oɗo ñaw kala le 1er décembre inchallahu rabbi tagui hande voilà tagui haɓe gaddi podde de ganduɗa hoorema ko kalmaji pour ñaw o wasa layde e nder balli mabɓe. Voilà ɗum noon ana moƴƴi par ce que sida kam yo Allah harinamen ɗum min jiiɗa hay nande ɗum eyyi ɗum kom ko bone eyyi ko ñaw mo ganduɗa hoorema ko kulbiniɗo kawniɗo. Donc nak soɓe gaddi ko ganduɗa hoorema ko podde pour wadde kalma affaire o ɗum ɗon ko machallah ene moƴƴi ɗum ko weltare ene walla no fewi. Donc nak ko ɗum ɗon le soleil wi so gummimo le soleil garta ko ganduɗa hoorema kañum woni le quotidien wi ko Macky Sall o waɗi hanki conseil des ministres kono o wi ko padi yow ɗum décentralisé to ganduɗa hoorema kañum woni Tamba le 28 décembre inchallahu rabbi par ce que o wi ko il faut o nawa ɗum décentralisé o nawa ɗum to diwan mo Tamba. Donc Macky Sall ko ɗum wi conseil des ministres ko ɗo wayi no kono wi on waɗa ɗum décentralisé o waɗa ɗum to ganduɗa hoorema kañum woni Tamba Kunda région mo Tamba dans les régions. Donc nak ay so gummima e waɗata conseil de ɗum ɗo ministre manda garata ko ganduɗa waɗa kañum woni libération eyyi libération wi ko to seeju jaga toon ko faux infirmière woni ɓe ganduɗa hoorema kañum woni wiɓe ene safra taw haydara mbawa ngala diplôme ngala haydara punto yimɓe tan garata wiya safra taw mbawa haydara eyyi faux infirmière eyyi faux infirmière kamɓe jangga to woni cafrowo mo janggani ala diplôme. aɗen saɗa woni hôpital ma jangga mona jogoɗa diplôme kamɓene ɓe ngala diplôme ɓe ngala hay entrée sixième ɓe ngala hay entrée sixième ɓe ngala. Donc nak kamɓe jagga toon ɓe mbi ko infirmier taw ɓe ngala faux infirmier ji par ce que a yen neɗɗo ara faux infirmier moƴƴani aɗa wawi arde mi sellani mbiyaɗa waɗa pikira to gandanɗa hoorema wona ɗon foti pikirede mbara neɗɗo. Donc ɗum noon moƴƴani. Donc noon ɓe jaggama to gandanɗa hoorema woni seeju a faami. So gummima e libération mi ara to gandanɗa hoorema kañum woni sport. Donc sport Sénégal et Angleterre dimanche inchallah rabbi dimanche 19h dimanche 19h Sénégal Angleterre. Donc mbi toon onon ɓe gandanɗa hoorema onon goni toon to gandanɗa hoorema kañum woni Qatar bajo ye sen yaay ñëwna bajo ye sen baay ñëwna gulle ɗum ha Angleterre naɓe kula hay goto hen kulani ko koyɗe mi jogui koyɗe joguiɗen. Donc koɓe 11 ken 11. Donc nak mbaɗe feere ha supporte no ha ɓe kula eyyi supporte eyyi onon e joueur uji ɗi tinne koyɗe mon ɗe eyyi cakale mbukke hay gadde ngahe kala gadɗon joftoɗon mucce mbaɗe foof eyyi hay ngalloje piyeɓe woto gacca haydara comme no kalli Koulibaly waɗi ɓeni ɗo woni défense o wi kene arata kanko Abou Diallo ɓe mbaɗi moni ha kalli Koulibaly gayni koyngal on ji ɗum. Donc nak épaule woto jejjire
wonde dire épaule wonde dire mbuk wonde dire couverture ara mimi woni no école football barande ko kalem ko donc nak ali cissé annene pour haldema sa wiya ni biya ko belam fo mbaɗa min di équipe o ko min waɗat classement donc wona classement saɗa waɗi ɗum ƴeew ko mbatta ko saɗa haalne il faut kalda par ce que ko sénégalais ji mbaɗma entraîneur il faut ɓe kaldema donc nak sabu allah a wiya ko mbatta ko fewande kono ƴeew wadde ha ɓuuri fewde par ce que ɓen ɗo no mbaɗɗa ni ɓe massa ɓen to ko normal nice a yiyani wadde gagnima donc nak eyyi aɗa ñaague dal ya waɗen fulla eyyi te kadi onon megane ɗa hono ma woni Angleterre ɗiɗi mana ko Angleterre ko mbimi ni Angleterre naɓe on paami Kali Koulibaly en Abou Diallo worde jire fatalma fof so kala garɗo biyone ɓen fatalma fof eyyi fatalma fof budara siit budara yulde haydara woro yul haydara woro ɗumin woro waddere hay goto ɗumin min kam Kalidou Koulibaly ni nen to mejiri a passage eɗen calmina gando naɓe on calminama wuro Kalidou naɓe Kalidou Koulibaly mi calmini on eyyi min kam mboɗa andi kam ne wawi mi ari toon kono mi meeɗa ari toon kono ne wawi je ne sais pas kono kam yo Allah wallu en tan eyyi ɓe cofɗa ɓe jogo coftal ɓe gara doole ɓe gara coftal ɓe mbaɗa komo ganduɗa hoore ma ko ɓuuri koɓe mbaɗi masi ɓen ɗo par ce que Sénégal par ce que certija ɓe mbaɗi ƴettu kuuɓo wallahi ɓe mbaɗi ƴettu kuuɓo min kay ñagoromi ya Allah Brésil jooɗo ya Allah France jooɗo ɓen so jooɗima eyyi te kadi en dañi deuxiéme Sadio Mané eɗen mbiya Sadio Mané alani en sikkoɗen kono so arani en mbooret en dañi deuxiéme Sadio Mané woni Iliman Ndiaye oh là là quel Iliman Ndiaye billahi wallahi Sadio Mané ɓuurani ɗum haydara billahi wallahi tallahi o ko waɗata ko jaggat bal itte o ñande ko 4 personnes itte elle ngorondi filik falak filik falak o passe ko ɗum woni football a hollira ko ganduɗa hoore ma sa wawi hunde a hollirat donc kadi emin mbiya tan peese tout fof ko rappele baɗe fo donc hymne national no son mbaɗi ha paari on mbaɗama encouragé Allah sise fayi on joué saabu Allah joué normal joué saabu Allah bal garɗo dow bukke so yiɗi kelon so yiɗi ñiiɗi moon giwa onon mbiyoto gona jour uji oɗon mbaɗa représenté Sénégal kala bal garɗo mbartoɗe eyyi mbartoɗe no feewi mbartoɗe eyyi sekkuyata kam min jarani kene nanne Gana Gueye dal yo accu ɗon eyyi militaire o Gana Gueye e oɗa Jacob je t'aime Jacob billahi wallahi je t'adore Jacob toi Iliman Ndiaye billahi wallahi je t'adore Pape Matar Sarr ndeysan tugude totel so naari tan kufuraji ɗi ko kañum waɗata donc kadi yo Allah hokken tan sernaɓe ɓe yo ñaago tan wawɓe ñagade yo ñaago eyyi kono wona neɗɗo ara ɗo wiɗo Sénégal ko fiyata dow kala ko fiyata tubaɓ ɗum ko Allah andi ɗum tawi min mi heɗata ko ɗum donc nak yo Allah wallu tan yo Allah wallu eyyi yo Allah wallu piyen ɓe yo Allah wallu jeyhen ha final ƴetten kuuɓo so yen mbawa ƴettu kuuɓo kadi jeyhen ha final voilà donc dañen trophée médaille ko kadi mi salmini on min beltima on mi calmini kala jeeɓatnoɗo ko ganduɗa hoore ma kañum woni Kabaruuji Hebi ko ɗo e nder Piindi TV donc oɗon ñaaga yon mbaɗ abonné mbaɗon partagé mbaɗon commentaire ko jiiɗon e émission he ok so tawi wonko ko jiɗɗon ɓeyde hen kadi kalnon amen e commentaire uji ko romin mbawata andude ko jiɗɗon e ko gañɗon donc nak min mbaɗi on keɓe donc min calmini kala mo ganduɗa hoore ma jeeɓatnoɗo émission o donc nak mi weltima no feewi Samba nene weltima e moon donc je salue toutes les personnes qui regardent Piindi TV de tout mon corps je suis tout corps waaw bajo ye sen baay yow na waaw